Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayneli moɗon weltare min dañi huccidde mon oɗo subaka larba hannde kuyiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwawu yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mburo saw holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang addande on ko ɓuuri tengtude jayndel di Moussa Niang no wiyete kadi toɓoli ɗi yo Allah waɗe ndiyam jippotoɗam jaam kono kadi Moussa Niang ndema ka wona ganduɗa ko ndema dañɗam gartam e ko noon tigui bisimilla ma mbiyata ko yo Allah hokku gawrnide mawnide kono kam ndungu waɗi maale siltude quoi ay sen jani calmini yeɓen koɓe Pindi TV tawteɓe nder e Bawol leydi kala ɓe ganduɗa koɓe yettiran caggal ɗo walla no kewɗen wiide aadi bilaadi salaade aɗa ɓurfirtiraade ɓen ɓe ganduɗa ɓe pirtani aade o hay saaha goto en calminiɓe ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wonde kala ko noon tigui Baba Moussa ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui jayde leydi Sénégal e wayno goto fof waɗi ko sawru gumɗo walla mbiyen ala sujet tigui ganduɗa on ɓuuri artere walla mbiyen on ɓuuri jojude goto kala nayirima e fannu mo wela walla mbiyen nayirima e fannu mo yiɗi wadde ko fandu almoudou fandu almoudou vraiment les échos udditi dama les échos ɓe mbi ko retournement spectaculaire et inattendu ko hunde nde fadano koko sikkaka de ko ɗum ɗon nde woni ko yiya ko fadano ko ɗum ɗon nde woni ko daña Fouta tampi ɓe mbi Fouta ne pli tampi Fatoumata Ndiaye on debbo darnoɗo ɗo ganduɗa ko en suuta kongi faade hoore leydi Macky Sall ko kañum de dari hannde ene sinka ene manta oɗon président Macky Sall kanen tawi nder hello demo ndeɗon jandi les échos caggal kane ene wayno ɓe garti alhaali ganduɗa tigui ko yiya ngoɗon réunion wongo toto section communal mo Parcelles Assainies ene wayno noon ɗeɗon terɗe Benno Bokk Yakar pindire toon woni sababude ɓe mbi ko sa sofi entre alliés aux Parcelles Assainies caggal kana hakkude Moussa Sy e ɓen ɓe ganduɗa tigui ko danfa ene wayno noon ɓe mbaddi haare mottine no fewi caggal kadi jeyna koɓe les échos garti ha joni ganduɗa koye ko oɗon guerre mo ganduɗa tigui pouvoir hakkude opposition e pouvoir ene wayno ko jaɓɓugal Macky Sall to dowlaji jentuɗi to New York e kikidi hanki o waɗi mbiyen oɗon meeting makko mo waɗi to Manhattan ene wayno noon policier goto mo États-Unis ko kañum fiya womre e yesso ɗum ne tawi nder ndeɗo jeyde kono El Hadji Mamadou Ndaw ene Amadou Ndaw ene wayno noon on woni consul o wi ko ganduɗa ɓe keɓani enveloppe aji hay so tawi ɓe keeɓi enveloppe aji ganduɗa tigui ko hunde fonde wonde saabu kala garɗo e ɗiɗon batuji walla mbiyen kala garɗo e jaɓɓugal ngal ene haati hokke restauration mum ɗum woni ko tawete jande les échos walla hokke passe muɗum hokke jeyde Vox Populi Vox Populi arti ha joni koye ganduɗa koye natalla on halif général mo Touba woni ganduɗa ko yiya o Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ene wayno ɓe garti alhaali fast track woni ɓe ganduɗa ko juɓɓude walla mbiyen jawgol golle oɗon université Khadim Rasoul mo ganduɗa tigui mahetono to Touba ene wayno caabi ganduɗa kay ko huuɓere adanere idinde gasde ene wayno noon oɗon halif général tigui o hokkama caabi mum koye ko jaaru mo ganduɗa tigui ɓe mbi ko Serigne Cheikh Hakim mo ganduɗa tigui on ko badiraɗo halif général o hokkimo ganduɗa kay ko 500 millions gam ko yiya fewnide oɗon juma tigui ɗon poste de santé ganduɗa ko yiya fewnite hen kadi hokkire tuma walla mbiyana mbadi mum tigui no hannirta ni caggal kan ɓe garti hakkude pottital ganduɗa ko sénégalais ɓe wurɓe to dowlaji jentuɗi e hoore leydi Macky Sall ɓe mbi ko makki donne des garanties sur la tenue des locales o ɓeydi mo ganduɗa ko sembindeɓe alhaali tigui ganduɗa ɗum ko wiite suggoñi nokkuji paade arde ɗum jogori wonde ko ñande nogas e tati lewru janvier 2022 témoin quotidien ko addi témoin wi ko doing business more ene wayno nguɗon goomu walla mbiyenna ganduɗa ti kaɗon landa walla mbiyenna ndun gollordu ma yiya apix ganduɗa ko ɓe mbi ko père sa référence ganduɗa tigui wasi ganduɗa ko oɗon tuma walla mbiyenna ganduɗa ko ɗum noon ko leydi Sénégal ɓesgu mum yirannoɓe ko ɗum nde woni ko mbasi yadude tigui Natal Mbaye Khouma Sila ene wayno ɗum woni ko tawte e nder hele joɓe nde jande caggal kan ɓe garti e violence pré électorale ɗo to ganduɗa tigui ha joni ganduɗa ko sungaji ene keddi kono kay ene jokki yeede fitiŋaji taw foof noon fitinaji taw ko foof noon yowiti koye ɗiɗon sungoji noto Jobas ene wayno noon ko garde corps mo Aliou Sarr ko kañum waɗi agressé cadre mo APR walla mbiyen Alliance pour la République ko kañum de mbaɗa toon gueɗe joɗani inondation to Tivaouane Diacksha o Sonatel e Sénélec exaspère les populations ha joni de aɓe jokki andude ganduɗa ko ɓesgol tawte toon kanen tawe e nder ndeɗon jayde le témoin jayde las arti koye oɗon no ganduɗa koye gestion wonɗa tigui ko école normale d' administration woni ENA
Ghana ene way noon caggal nde ganduɗa koɓe kuppi walla mbiyen ɓe dartini oɗon concours général ponnoɗo yuɓinede walla mbiyen gonnoɗo yuɓinede ene wayno addi haalullaji kewɗi ɓe mbi ko les dérives du DG Cheikh Awa Balla Fall kan woni tawateka en gardini neɗon jayde natal tigui oɗon gorko gardiɗo tigui ena caggal kan ɓe garti alhaali candidature Benno Bokk Yakar to Tivaouane yaɗude tigui jayde walla mbiyen landa rewmi ene wayno kamɓe e wiide mabɓe tigui rewmi ɓe mbaɗi investir ko oɗon biteɗo ngalgu gam de jamanaɓe ɗiɗon mairie ɗum ne tawi nder hello jeeɗi ndeɗon jayde las jayde quotidien le quotidien nde Madiambal Diagne ɓe mbi ko après les opérations de l'armée ene wayno noon caggal nde ganduɗa ko ɓen kuninkoɓe jippade ɗiɗon nokkuji au cœur des bases datika caggal ka ɗon noon ha joni ganduɗa ko ɗiɗon ɓesguli geggunoɗi ɗiɗon nokkuji walla men dognoɓe ko caɗele tigui artude toon tigui ɗum ne tawi nder hello ɗiɗo tatawo ndeɗon jayne caggal kan ɓe gaari e natal oɗon gorko mo ganduɗa tigui leydi Sénégal heftininomo ko chef de protocole wino ko wiyetto ko Bruno Diatta gaddunoɗa ko jaltunoɗo aduna ɓe mbi ko hommage à l'ancien chef du protocole Bruno Diatta livre ouvert ɗum ko teddungal ngal gouvernement leyamo leydi Sénégal waɗi faade makko kanko Bruno Diatta jayde l'observateur quoi l'observateur ɓe mbi ko holde Moustapha Niass démissionnata holde oɗon gorko mawɗo ittata jungo mum e politique leydi Sénégal Niass le plus dur pour la fin kañum de ɓuuri ɓoyde kono kay kañum ɓuuri heddade hen les dégâts collatéraux trafic ganduɗa ko présumé passeport diplomatique e retraite makko baɗaɗo annoncé kono kay woni koyɗol million walla mbiyen woni ƴiwonde sayde ha joni de ummaki ganduɗa to joɗino ardade nguɗon walla mbiyen ganduɗa ko ndun suudu sarɗiji leydi Sénégal caggal kan jani en koɓe Youssou Madjiguène garti ɓe mbi ko les grandes innovations de Serigne Mountakha ɗiɗon lettre uji ɗi waɗi faade famille kala kanen tawi nder hello nayɓo jeeɓo ha jeegomo nden jayde Futur Média Moussa Niang politique à la retraite. Pour à la retraite. Jayde le soleil. Jayde le soleil ko natal oɗon gorko chef de protocole Bruno Diatta ha jonde laamu leydi Sénégal ene jokki mantudemo kono kay jokki simtudemo livre d'hommage Bruno Diatta l'emblème de la République exalté une fondation en cours de création Aïssata Ndiaye ha gorko oɗon mo gonda tigui ko chef de protocole woni ɗum ganduɗa kay kala laamuji foof tawdi mo ɗo kono kay hay caɗele meeɗa yiyede makko ɗum saabi hanki cérémonie o waɗama lancé ko ɗon livre hommage oɗon tigui dentinama e tawtorogol joom suudu makko e oɗon ɓiwo debbo yonnama no hanniti ni caggal kamɓe garti oɗon assemblée générale mo fedde gotago windere mo gonda tigui session mum 76e nene yuɓɓine toto dowlaji dentuɗiya e tawtorede temedere capanɗe jeenayyi e tatiya leydi kañumen kala ndenti toon sudde konngui alhaali ganduɗa ɗum ko wiyete crise sous-marine hunde tigui ɗum noon débâcle Afghanistan ene wayno ɗum noon tigui woni toɓɓe ɗe ɓe mbi ko président Macky Sall jaɓɓama toon jaɓɓugal pattam lemi walla ene tawe nder Hello Nebo nden Jayde le Soleil. Jayde libération arti koye alhaali escroquerie e ganduɗa koye deniers publics ɗi ganduɗa tigui koye ndun gollordu SICAP so wiyama SICAP noon wona ngal ɗon legal kono ko nduɗon gollordu société immobilière cap verdienne ɗum koye alhaali jeego walla mbiyana cood gollandiɗo leydi ganduɗa ko capanɗe jeeɗiɗi hectare ɗum kay koye ɗum noon tigui ela intégralement payé cette somme ene wayno noon oɗon ɓe ganduɗa ko nduɗon gollordu SICAP oɗon tigui yoɓinen ɗeɗon koppereje faade oɗon debbo biteɗo ni Fara Ndiaye Tall mo ganduɗa tigui kañum woni gardiɗo oɗon hôtel biteɗo Mina hôtel ene wayno noon caggal ɗum noon oɗon jeeyɗo ɗum o noon ene wayno ko kañum tigui ƴettiɗo ɗon koppereje kala ñaami ɗum yimama milliard uji 4 piccalla ɗiɗi koppereje men CFA ha joni de koye ngoɗon losko ɓeɗon jeyniyankoɓe libération goni caggal kan ɓe gaari oɗon debbo mo wodde wiyete makka wiyete ko Fatoumata Ndiaye ɓe mbi Fatoumata Ndiaye de Fouta Tampi tresse de laurier à Macky Sall hanki ko jennowo hande ko manto ɗum enen tawi nder ramadan jani libération Jayde stade coftal ɓalli Jayde stade coftal ɓalli no wowino kayri uddata damala natal Sadio Mané wondude Bamba Dieng e oɗon ganda ko Ismaïla Saras e o wondude Kalidou Koulibaly ɓe mbi ko c'est Lyon qui affole l'Europe ene wayno noon haɓe jokki wadde golle payodinde e nder ganduɗa kay championnat ji Europe caggal kan noon ɓe garti e ganduɗa koye Sénégal potital mum e Namibie ene wayno noon yogue jour uji leydi Sénégal jogoran tigui tawtorede oɗon 4e journée éliminatoire mondial 2022 Sadio Mané Edouard Mendy Ismaïla Sarr Sékou Kouyaté ɓeɗon kala joran jeeɗen kono Aliou Cissé wi ko o yiiɗa nande ɗum walla mbiyen o yiiɗa miijade ɗum noon ɗum foof de saabi ɗum ko ganduɗa ko leydi Angleterre wadde leydi ganduɗa ko Afrique du Sud e oɗon bar rouge saabi tigui ɗen baroɗe kala jogorani tawtorede ɗeɗon potité ene wayno noon Afrique du Sud ene jeeya e oɗon liste rouge mo ganduɗa tigui Grande Bretagne Aïssata Ndiaye ɗum tigui o rendi woni ko ganduɗa tawte kelle gadane jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka alarba
non tigi Moussa Niang ɗum wonno ko ɓuri tengtude e jayndeli min cuɓanino moon e oɗo subaka alarba hannde ko arande on tan e ko ganduɗa ko kañum woni gueɗe rendo meɗen hannde noon min gaddana on dawrugol Moussa Niang saabu e banggal dawrugol a haali ɗum joni yiyama hen namdugol ganduɗa nani namde mane Moustapha Niasse watta retraite kono kadi o mo ganduɗa kanko woni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daraninoɗo Fouta Tampi hannde kadi yiyama wayli darde ɗum ɗon ne Moussa Niang en kal hen en batta sona fuɗɗorade tan mo ganduɗa woni Moustapha Niasse tani amen kanko noon hewɓe nani namdo mande o watta retraite e banggal politique walla banggal assemblée nationale walla ko way noon Moussa Niang gonɗen koye Afrique ko way noon hewani yiyede jooɗade tan ha wiye mi woppi sona neɗɗo jooɗi ha yimɓeɓe walla ha joñe walla yiɗan nadde e gouvernement salane oɗon deni wawi jooɗade sikke ko baɗɗo retraite kono waɗani retraite saabu kala nde gouvernement jabdu nannudemo hen ari tan a yiyat o doga o natta hen ɗum woni ko ganduɗa yiyama e banggal Afrique ko ɗum min gowi ɗo e leydi meɗen Sénégal wadde noon faɗede yo neɗɗo waɗe yo neɗɗo wat retraite Moussa Niang ngal ɗon banggal mi sikkani ko way noon yiye ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hayso tawi duuɓi mum waɗi avancé hayso tawi ko mawɗo naywi natti wawde hatta ɗum darade place mum en tant que nana heɓa million ngaji ganduɗa nana yumnito ɗum walla nani heɓa ɗum e ngal ɗon banggal ƴeewa noon saaha intérêt neɗɗo ina ardina ɗum Moussa Niang e banggal cellal mum e banggal gurdam mum e ko way noon foof ɗum ɗon yiya e politique Afrique ha e ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu hen jeeyaɗen way politique no mbiɗa ni nawetaki kono kadi jomumen enen gama walla mbiyanna enen derɗe hen no fewi sababu o noon wasde ɗumen ganduɗa ko oppide kono kadiya wasde ɗumen yonde kinade ene way noon so to duuɓi ma tolnoto hankkadi ne mbawko ma walla mbiyanna coftal ma walla kattan ma natti tigui rokkude ma Aissata Ndiaye no mbiɗa ni ko noon wadde démissionné walla mbiyanna wiide wawa hankkadi ne oppa taw kay ganduɗa koye tuuma joɗɗo taw kay ganduɗa ɗon ene manene mante ɓuuri wonde tuuma joɗɗo no mbiɗa ni noon tigui Moussa Niang garen e Fatoumata Ndiaye darino ko ne wiya Fouta Tampi hande o yiyama e darde wonde woni darade ina manta gardiɗo leydi o holko saabi ɗum noon Moussa Niang saabu kanko Fatoumata Ndiaye darinoma ɗo o wiya o waɗama ko baɗaɗo menacé o wiyama mo ware walla mo fiye o haalini hawwi won nodduɓe mo mbimo ma haalluji makko kanko Fatoumata Ndiaye beele ko werdu o nanguimo hande haw wayli koyngal walla ko menace uji saabi ɗum Moussa Niang walla holko saabi hande ndeɗo darde ganduɗa o yaɓɓite taɓal o yaɓɓi taɓal gongal ngal ganduɗa mataw heeɓe paɗano mo ɗon kono tigi Aissata Ndiaye holne Macky Sall yano Fouta président holde yano Fouta président ɓoyande ɓoyani président yeehi Fouta 2 mois et de cela waɗa ko pose première pierre te ko fotto ko pose première pierre ala ko fuɗɗi golle ten Fatoumata Ndiaye wi ko ganduɗa kala koɓe goyantuno doléance uji ɗiɓe goyanno Macky Sall waɗi ɗum réalisé o kala ko woyatno toon o waɗi premier énoncé ko probléme phosphate ndendori o wi ɗum noon ko régli te ha hande jusqu'à présent y a pas la population matamoise walla les zones de Matam département de Kanel waɗaɓe ganduɗa ko recruté liggo hen ɗum ko 1 deuxièmement ha joni camion ngaji ɗe jokki ganduɗa ko nokkude ndiɗon leydi dédommagement population waɗama 1 milliard yaltinama ça c'est vrai mais jusqu'à présent hay goto yani hôpital mo gonɗa tigui ene jaabitoye inde mum waɗa e ɗiɗo nokkuji par ce que kalto usine exploitation minier waɗa code minier ene yamiri hôpital yo darne ɗon gam probléme respiratoire la majeure partie de la population taweteɗe en ganduɗa ko oɗon diwan ndendori unare ene jogui oɗon probléme so tawi hande namdonomo ɗiɗon population ngaji ɓe kalat ganduɗa ko contradictoirement ou bien à l'encontre ganduɗa ko ɗiɗon kongi Fatoumata Ndiaye c'est que ko kongi ɗi ganduɗa bon min mi watta ɗum déplorer mais je dis le contraire aujourd'hui ganduɗa ko Aissata Ndiaye sa daari toon population ngaji fof ne mbaɗa souffrir ɗo to tumo ganduɗa Sénégal fof ne woya ngakkere heege ene woya ngakkere ƴellitogol prix ji ene woya ngakkere ganduɗa ko la vie chère location e gueɗe baɗe noon Fatoumata Ndiaye wiya Fouta kañum woyani haydara kala ko woyatno régli aɗa min Moussa Niang ngal ɗon banggal woni hen yiyandam ko saaha foof ko wayni ina ƴewtide neɗɗo wonay ñingde ni ñiŋa ha jiiya ɗum e darde wonde walla ɓorta wutte mo ɓorninowo ɓorno wutte goɗɗo mo ganduɗa hay goto heptinta ɗum ɗo wona kanko mataw ne wawi wiyede ko kanko wattidi haala makko haalede kono noon adake makko saabu hande sa ƴeewi baɗo no maître El Hadji Diouf kañumne ko way noon ene heptina e muɗum saaha foof wiya ala
golla ha wele wiya eyi ɗum wona haydara e makko e woɗɓe ɓe ganduɗa ko way noon ina ƴewtinde e moɓɓe te neɗɗo Moussa Nia ayi konngol woni neɗɗo so neɗɗo kesi ha konnguɗi muɗum ngalaɗo dari ngalaɗo ɓaari sona tan ko wiyede wonko fadata hen walla wonko totta ko ɗum saabimo waylude darde ɗum ɗon ina hersini Moussa Nia e sabu hay so neɗɗo wonde ma wondata e ma e respect tout à fait alani ko ɗum noon ni ɓe mbima dimo ko konngol mum so tawi ganduɗa ho ɗo neɗɗo haalata walla mbiyen gorko haalata walla debbo haala wiye kayre ke oppu ɗum ya haala makko mi firta ɗum ɓiyam noon ti jogade valeur wallahi ronki l'homme c'est la communication noon tigui koye ɗi konnguɗi guddeten roɓindu jaydeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Nia heɗanno en ko banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré e Samba Diop Allah jarama on jarama